bandirabe musibe tiddube ndarobe manda tv senegal on calmina mon juraama moni kala indi mum eto dun kalto baadon woni de der dunde baba adam min garti kadi emission meden biitedo gif jeune artiste fulado parce que eden gandi gif ene yawtodo e der manda tv kala saha so tawi en kibi occasion joddade woni artiste ngalanda hore mako do ngoni e der fulado en jogi talano hanetni hande non eden bismido mbarodi mawndi woni holion kandi nyamata ñoji sen nani dum eden gandi ko danga mama voilà danga mama non actuellement ko borom bamtare fulbe kono non mayen jiwtu inshallah rabbi e tobbe kewde dum non kede de ndare manda tv senegal wo yitti wad abonné aimer commenter non partager hande ni ko adi fo en dokkat kongolo mo ganda hore ma ko danga mama o wa salmini ndaroobe manda tv senegal kalto mbawdon wodi eto mbawdon wonirta ha tengti tawtibe tonto espagne Italie, France, et qu'on a dit vraiment, mon dieu, dernier monde, il dit mon mandat TV Sénégal. Nous n'avons d'anga maman quoi dit fouf, termina d'arrobe mandat TV Sénégal. Bon, pas tard et fulbe. Bien dit, hélène, pas de ni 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 quoi, hévi. Yo, salam alaikum fulbe, salam alaikum Africa, salam alaikum aduna worldwide. Eh, on bien ma bobo jine quoi jine, bido candy quoi candy, non candy doniran, non bobo doniran, candy nyamara nyuji din aragalaol, buriwel den jumri. Misalmini kalandaro do manda tv kalanto pullo way wonde kalan nano do bi mi hembi ma mi bonni pullo wona pullo mido yama salam mido okama salam juude sappo yeah bobo jinne ko jinde biddo kandi ko kandi danga mama bid sikki so tawi on ji hande to min jodi do machallah ne bela woni wobbe be ngananda hore ma on do tawati e dulaji mais so tawi ji arrière plateau joddi ndo en gandi gonne koy ndungu machallah climat machallah actuellement en préféré imade e der sare de garen do e der ladde de pour que kol ren bandirabe be ba weltrar ke émission handirtini non danga mam hando min bismama e der manda tv sénégal bismillah man handirtini bon min jinnu andude actuellement danga mama parce que ko ngole en kalino do pro en kalindo hombooni danga mama wonto danga mama fuddi ko nandi en jiddu dum don yoni daandaro emission GIF hakkunde amen danga mama e bandimi djuma wa famde en tigi tigi danga mama so tay resino resani e holdinaani musique ko nandi en hande non garden ko lamdade mo projetji makudi e holku fewndi hando kadi eden ji hewbe ne padi danga mama manda tv jettum walla o mo ganda hore mako mijo parce que eden gandi wonno ko groupe avenir fraud hando bandi mijo nek groupe avenir fraud o mo ganda hore ma danga mama ne tawe e groupe biteedo bamtare fulbe groupe mo créé dum non ko adi fof min jidi andude taw ko adi eden gara e kessoji burdi lugjiji di o do sa ko hundum woni projet danga mama yeah ko non tan bobo jinne ko jinne bi do kandi ko kandi projet ji di kewi ko watte nin ko di heewi ko fora wadede ko di heewi o wattu do tawon e jara molo molo dum woni doy doy e jara doy doy enen pori yaltinde projet goro mbire do kandi nyamara nyuji son o yaltino boyi boyi no bonto jaw wattu fula du mbire do kandi nyamara nyuji din araga lawol buri welde njumri jinneji kedoro kam serembe duwani kam waliyabe duwani kam min ko mi champion wonami sr min ko mi champion wonami king min woni danga mama min woni bobo jinne on fori yaltude be mbiti julde tabaski simbo yalti don tan si allah vulam do jabi mbaden attaquer album o di wiye sando bataille non enen gandube français be di gandi ko hodu woni sando bataille du woni gesa hare hodum mi ji fuladu o fora itede do wondo nabe dula goddo ro fori yottade ro sabu ha jodi fodi do mo fori yottade mo yottagi ron ko ron artiste fuladu di pori wallondi de jottino yo mo ron ko dum addi titre sando bataille odo saha day projet o mais ko na jaggani date de album mo yalta tigi tigi de lance tam non album o tawon wada ka prévoir ko yalta da sabu di heewi bombe ga baawo wonno ni han be confirmani tawon golle de ko be pori confirmer de ko isi joji pala gollude album o sabu ha wodi isi joji bondi Europe sound di goddi ko ron mixere wala no king abi benni piana kam instrument di goddi wodi instrument di goddi pierre di Dakar après wadé enregistrement do pako bala record velengara wadi enregistrement di goddi kala batedi Dakar parce que di wodi fitrine ji men artiste ji goddi di ganduda ko Europe ton jodi wodi wobbe ko rapper ji wobbe ko zugman ji mbado be kabo wobbe dal ha bon hande eden jogi événement mawdo tonto parti n'est-ce pas holdum baata wiide fansi ji maadi adi ko adi événement on ara fansi ji di ko mbawa mi on tan wiide ngare kewal dole he dole
kalan kebordo arde no ar kalan bo tawdi e cellal no ar kalan bo tawdani e cellal mede nyaagino Allah okuma cellal kalan bo hebani arde jodo daado maada ndara Manda TV sibe njayyan be mbada dum insha Allah rabbi alaaro yidum ton tan ayya ton video ji di suwana dum ndara Danga Mama TV en direct watte si Allah fulamdo jabi jodo da ndara dum do gonda yo si Allah fulamdo jabi fansi ji di onon bi ko bi ammi on tan yombara bubara no gandirdon ni ran Danga Mama onon gandi ko jalijo goda do jalijo jibinado ka e talan jibindina kondi wondi e talamun no insha Allah rabbi on ganda dum nyande concert oro bari ho Danga Mama di jogi talan wala ala talan holin surprise di joganda min evenement ba sifnaade min hen sede wonande bandiraabe yibbe yaade be surprise go surprise sonjiran parce que ko mbi ammi ko ran mi watta son haambo nanda he oda mi watta son haambo abiro oda son mo badam mi yo ko mi yawat dum ko mi wiya o son welani ko ngaro do bursa welde son mo badam mi yo mi wiya o do wadaaki ko oda buri wadaade simi wadi son si nandi e goddo ran mi libirtaambo mi woppambo ko parce que mi anda haajo golle am de timmani ko ma mi wada different musique joni joni simi wadi santir mi wada kabo josi mi san wadi santir mi wada reggae josi mi wadi santir mi wada rap josi mi wadi santir mi wada ciosan pular ko welanta fulbe be welanta fulla du ko ko kono tigi Danga Mama min beltima no feewi merci ki bandiraabe puddima famde siftino ngada to Manda TV Senegal so tawi andaro Manda TV a so wad abonné ndar les don budde wengel nyojjangel ala ko bonnato ma hunde 100 francs yobata dum non Danga Mama en gartati namde luggi de hando awawi kriido odo groupe biteedo bamtare fulbe hono woni objectif manda ha ada créer bamtare fulbe ko adi fo yeah ko idi go fof taw misalmini kalan fans avenir fuladu misalmini kalan gondo avenir fuladu keddi do ton a on gandi mi yalti avenir fuladu mi ari mi wadi créé bamtare fulbe non du woni keptagol fulbe du woni weltare fulbe mi sikko ci fulbe belti man enen pi ko dum dabberen ni ko nyaagi mi Allah hayso ko min mayata fulbe belto no mi may hayso ko min mayata fulbe kepto no mi may sabu fulbe jarani kam min fulbe belanam min fulbe belanam min fulbe belanam joni kam ga hakillam ga golle nyol buranam le nyol fulbe belanam golle nyol buranam yoni kam ga keje am ga don tan taw yoni ko mi okka on kuwa di min andi son o di araga yeso si Allah fulam do jabi on ko pour fulbe ran halta historia fulbe horo gimmi hono fulbe chakori hono fulbe gonirno ha ngari do gondo bon birisiki Danga Mama so tawi a jodima a teldi e ngaflaw maada a mijima inde bamtare fulbe me mbirsiki neddo kala ko crée kala ko miji haw crée dum en wadi dum wadi dum réaliser ne wodi objectif kondo yes dum mi jidno adu exact objectif bamtare fulbe o objectif bamtare fulbe ada ndi actuellement so tay awi inde bamtare fulbe kono en wodi ko jofida ko hewi der ton min jidno labana min tigi bamtare fulbe hol fokkiti ah ko mbiyammi ko ran hetto paama andi wona ko woni yo halte ga tele wona ko woni yo halte ga radio parce que di wodi projet ji di ganduda din di cuudi ko din cuudi di ko si feñi han buri mojjude parce que le silence parle ko français wira ko le silence brise kalan ah ko buran no kam non mi mofta dum ta ko bette fansi ji di walla si ariane parce que di hebbini projet ji jogi projet ji na ugol kulle en mbagol pulaye en mbagol tutale den ko e din taw neddo woni ko din fo koy bamtare fulbe bokki din fo koy bamtare fulbe bokki sabu si woni enen tan cioppa ladde men de enen nyaama ladde meden de en tutani ledde godde andi ladde men de ko huuba don tuma fulbe bawra bantade sabu si fulbe ngala ladde nay mu en di keptado mbura be mu en di keptado mbura bali mu en di keptado mbura kalan ko fori wonde komba meden wona en jab be ngiwa kala to be ngiwi kebe yeso be ga leydi meden ga ngara njeya tere ngaji meden di fof jango si bibbe meden ngaroy keptado ngona dum fof ko kombaaji poddi wonde hebamtare fulbe pour fulbe kepto parce que si fulbe fuladu be kepta giran ni way kam no haajo fulbe kepta kini parce que fulbe piu ko fuladu do ngoni fulbe di kewiga aduna ga kono din do fuladu do kalan goto yo goto non ko do mudum fori habanade min ko do fuladu kabantomi d'abord mi habanayo dula goddo woni pullo woni ceddo woni jola onon pimi noddi on sabu Allah nyagormi en ballondiren no fuladu bamtora wona bomno fulbe bamtora ballondiren no fuladu bamtora ko non tigi bandiraɓe tedduɓe ko siftini on joddiɗen ɗo ha joni ko mo gandanɗa hoore ma ko Danga Mama noon so tawi haalanomo ɓurno andirede koye groupe ɓeɓen ɓe gandanɗa hoorema
ka avenir fulade en tawito na bandi mijo me hande o ko kanko tan joodi den do en hasi tawi en jiano bandi ma won lamdi hoto bandi mijo wonan be tinade ko kewi oodo saha te kadi hunde labanon feewi kon non no pular heewi ni kalto jida turki won ko sumi don sa yi tew tan won ko may min jinno andude tigi tigi danga mama hande o a ari wonne garnuda do garduda mo ngana da hore ma ko bandi mijo hande o ari ko antan ardi e inde bamtare fulbe me min jinno andu tigi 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 ko dum kewi taw avatu dabo parce que yimbe hewben humpa yidi andude holku kewi hakkunde bandi mijo e danga mama sabu ndiyam bolam lamata kon non tigi hetto paama na biidani ko jiida wadi yodi wodi ko wadi ha wadi ko wadi yodi wodi ko sabi wadi ha wadi entre bamtare fulbe non avenir fuladu pour hodu wadi ya ngiwmi avenir fuladu ngarmi kreemi bamtare fulbe avenir fuladu don entre parenthèse dum ko wonno ni an ko vie privée amen ko mido nyaagi kala to fans woni kala fans do waawi hettude kala nangano do avenir fuladu no nangan avenir fuladu kala nangano do bamtare fulbe no nangan bamtare fulbe kala nangano do jalibe fuladu piu no nangan jalibe fuladu pi hay fans ammi hatta hettade hay son goro hay fans ammi hatta hellande hay artist goro hay fans ammi hatta heroede hay hero artist goro wala ko dum woni combat o ko artiste di d'abord pori rentinde fansiji mumen di ta fansiji di kabaani jattondira si wona dum tan si mbi ko en dentina leñol ko en tia ko yanni leñol okay danga mama toujours onon artiste di oron nodda bamtare oron nodda potital e sede mudum ko o gurum mbiida bamtare fulbi manam ko fulbi fulbo bamto mais so tabi yi ha ciirigu ari kay e wonko sabi dum minen kay imin jinno meftenede hen sede a jabaani dal lamdar e jabaade question kon non alay sago kaalana min sede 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 holko sabi parce que mi fon kumbaa dum danga mama non affaire yumbira non trop vie privée amen tan non min jabata dum ayya bobo jinne ko jinne dun onon nodda nyare fo ngare den neno ni gotum be so nati isjo classe b be groupe aji mumen dina mbada séparé bene cerey be do parce que mbirsiki so tawi lural arani hakkunde yimbe cieri go watta non ko dum woni wurde hetto paama ko dum woni wurde dum di tawaga wurde ga ko parce que yimbe mbawra wondude ha aduna o hubara mbaddani ala non mbaddigal ngal wawra regulade kono non ko mbiyammi ko ran ko alla sabi dum ko alla dali dum parce que kala ko alla hoddirani wonta affaire mi arsa e ko mbida pour affaire natugol ga isijo kalasa dum di wonno ni handi wayi min ko he musique gibinani dum artiji di ganda dum di ramboni ganda dum musique kalas ko e art ko e musique gibina parce que musique fudda ka wadede enri seredo ko amerique idori ko woni rap ko revolution american people ko ton fuddori joni ari ha ari ga wonga ari yotti ga bondenga enen puddornen ciosan joni wononi a musique o fuddi waylade musique o no fuddi waylorde parce que mo fuddi wadde moderne si mo fuddi wadde moderne han forcé ko ma nyemben be robe kon non wiya ka jattondiren ha wona fansiji mendi ta ka emben kabab wona ayya do sare wotere ta ko fansiji gondon be wona kaccita beldani te enen biiden enen arsiji di ko en denti nanni leñol ta yodani goro be ko nyagoromi dum no waajo fansiji mundi halana artiji mundi yima ko wadi fayda class hay goro hada ka dum min kala artist class do kam a jaraama bayri min andi me aylenirta sako mi hindina me ni est ce que ar jukndire bandi bi est ce ko don jewta no bandi mi jo nice minen jokkondiri minen jawra nyande onyane minen kalda hankiran min halda e mudum kan pi ondo pika e laska e damaski min salmina be do passage ko me hande so dañi concert invité wala ana dañi concert est ce que dawa invité mo no min concert amodo watu raw mi parani ngembi gol bandi mi jo pour bien vrai dire ko bay ko gonga welani allah a gonga ko ngesa allah odo watu do mi parani ngembi gol mo concert kon non si makko mo invité kam concert tan mi yahat ko ala artist fuladu do ngembitodo kam concert mi do selli jungel ko ngel mi wasa yaade pourquoi a parani invité moy concert actuellement non mi parani pour hodo mi parani o wattu ngembi golmbo e concert ko mi parani ko parce que di wodi ko badam min yotu haasi mi heptani dum tan de mi waamba invité concert danga atiko mata a jaba ki so jidi ara tantaro atarim me hande hol artiste burda jogo dadi relation do e der fuladu no artiste fuladu di kam mi wa mayde hetto paama hewani mo mi ala ni moro mudum ko mbi ammi ko ran
holben holben burda ha jukkirde exact tabe ngana da hore be do to jiji problem hay hunde ala sikki ala hakkude modum te kede o don goondir arsiji fuladuudi kam ko tips eram burmi jokkondide tigi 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 ra ko do jiyal do mo burmi jokk tips temadere japande jeerari ko kay burmi jokkondirde ko parce ko won calmi galuji o mo ngana da hore mako kala li di ndongo daaji ali goriel khaba halima aisha biaba a kono artiji keddi didi piminen kalda bandi may en dongo en bamsi en big bara en me hande bandi may so invité may concert ayat bandi may si invité kam concert mi yahat ala ko hatta kam so invitare mon so tay are sare woni sarende wala o hiri ko sare modon est ce ka dawa imma tan era mbar participer sono dani non mi yara fantirin ko mi hollaga ko ko kollami ko ndahammi artiji fuladuudi pimima mi fala wona clair et net quoi artiji fuladuudi kala ngem video kam concert bi hammi zuwa ko bammi sentir zugol ko zuwami ko mi wattama sorale bom anko zurani ko min ko bammi sentir zugol ko dum zuwami to ni yello se ngippi ma sir sentan e mbawa salmondire nais an calmondire se mbawa salmondire nais parce que sir le saint on est en guerre quoi on est des adversaires se ngippi ma do sendo on est des partenaires ko dum nangumi gemo quoi ko ni wayno match de football dans le terrain ni ala nene ala baba ala minraw ala koro ye bobo jinne ko jinne bi do kandi ko kandi bi do kandi ko kandi ko na ejiti real mc nyande min tawinoma ko concert real mc est ce que ane real mc sax parce que minani sax on dido kon jogod batti du groupe on gonon bamtaade fulbe way real mc andi ko fami on non jogori jogatte jogitaade bamtaade fulbe ah real mc ko fami jili men goni ah joni mi yaltu abone fuladu modi créer bamtaare fulbe taade jogi programme ji men jaada dim programme ji min gala si min jogi programme ji men jaada dim programme ji mais pour le moment d'abord mais mbati dani groupe kono non di way wonde henay way wonde ko parce que ko mbi ammi ko ron ligno fait la force mbolo moy dole quoi di way wonde men bokka groupe di way kala men basa bokko de groupe parce que min andi sillo fo si projet ji amdi mbadi kam mérité e dum tan mi wawat bokku de mudum groupe men muro do fula duudo men jilo men jima do sinon projet ji di mbadan dum permettre ko autre chose di lamdi wona jimgol do fula duudo muro do ta men bawra yadude quoi je suis désolé ngon sengo dental woni dole hala mi ko ton tan an real mc dum kambe si ko signa hankade gasi way parce que nyanden men jiono bar prestation badi fayde machallah way mais hando holdum basit da artiste di tawti do der fuladu arse di fuladu di ka heewi won artiste gor nyande mo joddi mo artiste keewi kono jimo be gala a ko mbi ammi ko ran njimo be be kewi nante be be din pamdi ngandu be mi siddi kewi kono ketoro be be pamdi ay goro suira seta de gonga ombi mi yimere ko gasara ko jali be be rannari temji di mbi mi kubara ko jali be be rannari chali be be le buri hewde jali be be goram ko mbi ammi ko ran chali be be buri hewde jali be be parce que pour hodum mbi mi dum ngimmi do yowiyama ko himat wona non ganyangol jimgongol wona mbaggol sisu wonno ko jolfu be mbira ko wona ngambugol ko jaliibe be kewi ko walla ko be jimta ko kono mi do nyaagi on annon artiste ji di musibe am artiste ji kala jimodo no yim ko nanoro e noppi ko natara e noppi ko yakkara ngandi parce que ko gonga oran wattinta ala to fenande tabintina haydula si wona dum tan alijanna e jangol battanoke si fenande nanganan ko boy ko boy yo fenande wattinta ko boy da do murade goddum ado way dum do way dum do hay si ko danga mama ni winnanta mani ha wodan nyane danga mama ala don nganda non ontuma onyan ayoli makwa parce que ko mbiyammi ko misidi wayno genni si ayi haado hakkunde awara borlidade awara kontinde ran ko ayolto si ayoli mahalle mi nyaganaki madum ko pourquoi mbida jali be nari manam be bindata wala joomum pourquoi jali be be ko addimi do wira di nari addimi no wira jali be be di nari parce que ayi addo neddo tem goro yimto don hunde wotere de ha son o huuba parce que normalement répétition forani hewde ga son madaga parce que musique ko bien vrai ala nene ala baba kono di jogi logique di jogi role di jogi ko fori wadde parce que ene ngiya baye ene wodi be nyemberen ni
ay si woni ko ciosan kabanto den ni wala ko ciosan batteni a meedi wodi be nyemberen ni artist hande kala mbawdo do wonde ga adunaga di wodi mo podda nyembude si a nyembani hay goro ran ando a wadani misim badi do ado fori jogade wonno ni reference mo ganduda ko do tirara do jogara ko jimara ko hay si ko angle sambo yimtaninta me mbada ko wadi ko ko dum nyaagi mi jalibe be ko du wadi hamido wira ko jalibe be ran nari parce ko ayya do hande goddo yimo rawinda son hande journée o natineombo te dum c'est pas logique et musique ay gidi han tatalama hono foti ga aduna ga rawinde de son hande natineombo hande ha di way fula du be ganda musique be ciowanama kono si ayya boyo ya ngayya to poubelle giro ko danga mama ko boyani ko danga mama be ganda hore ma ko wite be jump fula du be mari événement tonto grand théâtre en jibe ngati do artiste modi kono bandi maken a woni fula du pandemijo danga mamen nedo eden gandi be fuk hepnabe e der fularu e wobbe wobbe bamsa chakto kaburujen e ko nandi hen te wiya jump fularu so wiya jump fularu non pour min hay stay ko association won ardibe kon non kala biddo kala biddo biomi mi jiaddo e fularu en foti yitade hormudum parce que wona wadanaka ton advise en wadanaka ton pour bab malen wiya ko fularu merci kala mo ganada horema ko artiste wala dillo e der dillo kirtirdo e der fularu ada foti tinde horema e on don journée mais en ji hono dum woni heewbe non en kidim reaction ji men en hasen kalaen parce que en wona haalobe en ji heewbe kalimbi affaire ko ségrégation ko nandi ko nandi hen an bida sikki an horema wonno jurda dum men jono tay min jaggi miijo ma ñore holko min tawat ton ok jengo fuladu ko mbiyammi ko rantaw mi salminibe ah concert mabbe o be palano noddude avoni fuladu pour bien vrai dire parce que mino andi gaaji mondiro staff todi meme meedi montude concert mabbe on jamano don ta ko rambadam mi c'était en 2017 min genno concert mabbe ngudi mi sibe njejiria meme yejirani sibe njejirani an kala moji hikka be ponno min noddude meedo be noddi kam pour haabe naba men concert jenko fuladu o do bimbe ah avonir fuladu feccondiri danga mama wattu ko dana woni bandi mijo wattu ko dana woni awa gaani bo kaldumi dum o nabi dum to regnoro pour ho wawa minen pido noddude goro be zuwa dana gaaji di chali ko ha do no gandumi yer ko avonir fuladu ko ko heddi pour lida artiji ko mi anda dum parce que wodi mardo dendira am redu gondo ron wire lamin balo zolo salido passage be jengo fuladu kebe dal mino andi dum mino andi president d'organisation samba dental len wobe wobe don pour ka avoni fuladu ko non woni dida non artiji mi anda hodum hadi ha nodde ha kon non mi do nyaagi be ra hunde worere wona be jenjo dum baggol parce que tanko be jenji ma baggol dum be ganda fuladu wattake ko wadi dum woni hodum kawrindingol artiji mawdi di hiro woro parce que ko dum rendinta fansiji di ko dum woni njubugol leñol do meselal do wada dum borowol jokkindira leñol gol ko parce que tanko fansiji di jidani artiji mawdi di zuuda concert goro be gandara ho artiji di ko leñol bamtarani ontuma wona artiji di ko leñol chakarani ko dum wadi enen pori wattude yila buy woni promotorji woni djeji woni artiji goro be ko watta yo anda ko do go sengo do hetti ko dendingol artiji ko mi do weltani be buy merci ko halte ko fo danga mama hali message yawti no fiye no fiye kambe no tawi be kettima be poti dotti no hakkel no hande no birudani parce que fansi ji mbata famde won ko be kambe be won ko be won ko wonat ton e der mabbe mais fansi ji mbata dum en famde parce que hande so tawi dido artiste nyawam diga gaccham ma fansi ji mbi aha be de ko be buri wadde faral hastayi ben dunki ko be pamondire bega mais farsi pamta dum mais quand même toujours e poti wadde effort no birdani be baawa rindinde fof be nawde no wotere mo kala yiya hoore mu e der dun bay wiya ko fuladu n'est pas kala jibinande fuladu kala gondo e fuladu ala dilla côté culture ala foti yide hen hoore man haldini samba dental mi salminima tonto RTF radio téléphone international ibrahima kebe assalamu feenu fe mbayka so mi bir salmini mi juma so mi bir limte kam fo mi juma vraiment ko yimam gonton en gande RTF ko radio télé amen quoi mion correspondant mabbe do e der mandat dual mi salmini on feenu dum non danga mama vraiment hala ma wadi fayno feenu fe sifti non ko danga mama joddi den danga mama non tawte non koy groupe avenir fuladu bandi mijo wiete non ko bandi mijo danga mama avenir fuladu mais hando nyalawma kala sa hamudum hande non danga mama ari do adran bandi mijo wadur non ko groupe ni wiye bamtare fulbe
bani mi jeni to hedde avenir fular wonane be paamane paamo actuellement ni be certi to côté musique dal be certi to côté musique mais côté endam non o wi ha joni hedde kono ko côté musique tan e rengandi kam be sedi on sengo dum non danga mam hol dum parce que émission meden fuddi mo naywudna hanetini hol dum baata be edide e namde de mi namdi ma do wonande ko ngaranda hon ma ko ponnomi lamdade ma mbidi jeji dum lamdade ma kombiya miran fula do no wakilo sabu yimbe hewbe joni di belti pour hodum be belti law ko miziji goddi be kedorono kono jo ari ha ko miziji fula do be kedoro miziji fula do di non yimbe be darsindo tigi tigi darsindo hono barrarani miziji di wona pour kari wadi music mi anya dum mi wada music wala kari wadi music mi jetta son o mi jatto dum mi sonka dum mi hala ha fansiji mudum di loba wana min on kalan yotto fansiji am di loba wana ko hare fansiji batten mi do nyaagi on jaliibe be souvent ko he dow dum gartam mi anan musibe am jaliibe fansiji di pi mbawra weltude parce que be mbawra yidde neddo goto don ko gonga kono enen kala mbaden on po defor mbaden on po defor bay miiden ko lenyol njubbe renni njubbe lenyol gol hawa do pour le moment d'abord ala ko mbawa mi wadde confirmer parce que ko mbi am mi ko ran ko promis do taw ala ko wada appliquer ko théorie wondo wada ka pratique ko si wadama pratique tam buri welde fillade mi fokkirani hay voyage kono non ko mi fala wadde musique ha neddo kalan kettido on musique anda ko musique yima do ko mi wi'ani non mi meeda wadde musique mi wadi musique kubudi mi wadi musique di kubani kono mi fala wadde musique ha kettido on yo anda musique yes ko ni mi wada tourner video ji am mi wada continuer projet ji am en tout cas dal wona mi wadani ko mbi am ko ran mi larani artiste goddo ko wattaningo sede dum mi hedara ko musique fuladu parce que musique fuladu ko mbi am ko ala jali jo jimodo ha nyawndam mi hakkille o walla ha yima ko perturbe mi hakkille o ko bawa mi hedade min ko musique américain kedoromi rap one love moy lolou ko non mburirme ko wa ko du wadi mi sikkani mi wawat bokkude he mabbe melody walla mi wawa bokkude e mabbe bom jab parce que wona mantude hore mu neddo goro beedi andi hore mu dum di andi ko dum o jogi capacité mbagol yidde hore mu wona anyande bandum anande bandum wona yidande neddo goddo hono mudum wala dum non danga mam hobe na kala mbele musique fulado hono sifuri parce que eden gandi golle jode or baddum en der musico dongo ne do machallah melodie badi fayet wara golle jode bandi mic en même temps ko non jali yobo en bamse en bandi mijo danga mama en ko nanni ko nande be kewi tuti peselen kambe kala kadja kande en ji international on fo don bada musique badi fayet ko non haymi ha hande min donki yide mo ganda hore ma ƴettowo artiste gorɗo e nder fulaton produire ɗumen artiste toujours sa yi ko double double mbaddata e nder koye mabɓe manam joom waɗa takle te ene gani takle mo moylol ina jiyani kadi woɓɓe nawaɗo kadi duulaji goɗɗi mbaɗi compétition to duulaji goɗɗi taw ko artiste ɗo e nder fulaɗo mais probléme o honto woni tigui tigui danga mama ha ɗo probléme o ko mbiyatmi ko ran ɗinga promoteur jiga ɗinga artiste jiga parce que a noddat ɗo artiste parfois coupama wasama norade teta ko yimɓe jogiiɓe personnalité walla jogiiɓe paalaɓe senjude e mumen contrat paalaɓe senjude voilà woodi ɓe gandiranta noddanma téléphone ta ko ɗi paala senjon contrat an artiste o parce que bien vrai artiste jogiiɗi talan ɗin ɗo fula duɗo kewi teb ɗin ɗo kewi teb kono ko hetto paama wi'i ko ran pourquoi pas yimɓe ɓe autorité ji ɗi mbawra ɓande ɗo artiste goto mbaɗa ɗum fournir walla compétition ji musique mbaɗe ɗo comme no warre en Dakar ni comme no warre ni Gambie ni comme no warre en Doula goɗɗo ni wiye ko compétition musique fuladu watteni jommon ok heɓa ko hefta ko waɗane produire vidéo ji kono ɗo ko mbiyatmi ko ran ko kaaloɓe ɓe ɓuuri hewde golloɓe ɓe woni to artiste jiɗo woni to promoteur jiɗo woni to borom studio man jiɗo woni kalanto wawi wonde ko kaaloɓe ɓe ɓuuri golloɓe ɓe est ce que fuladu ne waɗi producteur ci kelɗuɗi dariɗi leydi gila ray jofnade min mbiya ko o koye fuladu jeeya ko producteur mawɗo no mbaɗoɓe producteur musique cosan fuladu ɗo ɗo fuladu ɗo ɗin ɗo ɓe kuptaɗo non aɗa andi producteur e ɓe ɓe gandanɗa hoore ma ko studio ma tan joguiɗa goɗɗo ara yomma 10 000 25 000 compose nama so o yeehi ay ɗum wona production producteur ko ɓe gandanɗa hoore ma mi yiya danga mama ene jogui talent ne wawi yimde mi ara mi finance album makko est ce que a faami mi finance concert ji makko ɗi ko nandi hen comme no syphone en hande mbaɗanteni non ɗum beele ɓenne ɗo ɗum taw ɗin ɗo kono ko ɓe muɗɗa an so woni ko ar meccal ma joguiɗa duula goɗɗo ko ya huccini toon ko heddi ko naɓa galle ko heddi ko naɓa studio ko heddi ko mbaɗa frais concert mais arani ɗum ko probléme taw ɗum fof ko dow artiste o fawi c'est ça
e ngartna en kadi bangal soutien ji di parce que en gandi do hay tawi an exam nañida concert bel on jogata ko problème so tawi on nabani do autorité e soutien tan waran no ko tekki wala autorité na ara so de billet for the term de billet temi di billet pour fancy ji madi no dum don kam alado dum don kam alado ben do kono ko be japta wadde ben do jogi be kales cadre ji mawdi din do fulladu do jogi be kales mbaawo be du wadde kono ko be japta du wadde wala ko be pala ka du wadde kono mbi ammi sabu nanta example ji di kupta do wodi do be gandiranta ko cadre ji politique c'est des multimilliardaires comme les jawanno bari les ma hakkilaji mabbe ndi ne ko batton ko non est ce que mbadi fierté onon ko gondon ko e ko batton ko est ce mbadi fierté non mi waawi de be mbadi fierté parce que pour hodo mbi ma be mbadi fierté concert jenko fulladu mabbe piu alamba wadanani on video parce que si be badani dum fierté ko fulbe batta ko wala ko fuladu watta ko han mi sikkani hoode jarani be mbaggol video ji min de simi ala fierté ko badami ko han mi watta dum ko mi anda non mabbe min andi non peut-être ko biami ko ko ga jalibe ga woni wala ko ga staff jalibe ga woni parce que nangi kalan ko holla ko yo nangi horta ko hollaka voilà manam kambe so taybe kollaka so taybe mbaybe njugi wara chadel sere kono wobbe kadi bi ganda horma ay yet neddo on futi wonde mo jogi talent tan gimbuda mbalam dum kadi ko hunde mojjata so taw halnanim don kam ko non no biida ni hetto paama dum kam ko dum tammi nyaagi minen artiste jidi woni min woni ko goddo sabu artiste ko bi ammi ko ran ngota kales ngota wadede financier ngota wallede hay jogi multimilliardaire gi woni wadi boss kono kaliso yawani si woni wadi boss ko ala kales ko bi ammi ko ala kales ko yimbe be njira ana yilo do fuladu do ana muro partout ailleurs ci kawide ho dum di fori non parce que si a itti fereji mada ana jogi fami ana jogi ko podda wadde video ana jogi ko podda yobde to studio a tawi han a tawa hay hunde a hedi donoira a pere jango he jango a susoira hay wide ni goddo yama ngado golla pour ho dum an wawra lijantude kales to gollaranto bayri yimbe be paamani ko ho dum wona wadantaage bilan moy lolou ko non fuladu woniri ko non tigi danga mama technicien o mo jofo en gilnan wonde hastawi émission gassane mi heure ndok ni gassi dum non kongol ma ciaktingol mayno da bandirabe kongol am ciaktingol ngo mayno mi bandirabe mi on bobo jinne ko jinne bi do kandi ko kandi ngare kewal dole he dole landome tabaski bari insa allah rabbi ndi on ko danga mama addori ko sonji dimbo addani on di si allah fulando jabi di zuwa ma di pariran di dalte on to man tiri mbaya hambo golle album o si allah fulando jabi min andi album o betta hewbe e fuladu parce que pour ho dum bi ammi betta hewbe mi ardani musique class mi ardani musique jattoje ko musique mbadam min ha mi holla fuladu danga mama di way musique hay si ala boz wala ala kalean kono talent o kam di hewi do hore do tep dum mi fala ngandon dum mi salmini nene am e baba am mi do salmini kala fansu ro way wonde mi salmini jibinande am de bari mi do weltani be buy kala ngo kemmi ko ro mabbe naptammi wona be fansiji am ko bi ammi ko ko be koddi be am kandi nyamata nyuji danga mama sitino kanko jodi do natti won non danga mamu avenir fleurdu combo bamtare fulbe mi wetam kandi nyamta no biddo kandi ko kandi bobo jinne ko jinne wala nanyu min do ne ko ladde mi ngoni rado jinne ji han do es micro ko musimo mohammed jahe to famaru camera ko basiro balde dum non emission ari ha do bandirabe teddube ndaro e manda tv senegal kedde ndaro manda tv senegal hay hunde ala ko humpaton so allah lamde jabi do ndir fulado min partake hay goto min biani o ko star wala o ko joni fuddoto kala mo ganduda ada yidi wadde musico ada projet ji mada sanu di manda tv senegal arane sa tay min kadi min bismoto mon handit ni e woton jidu min tan e danga mamen star ji bani maken ndongu yen bani mi jen ci kon mata on ngala hen gelal on jugi hen gelal on artiste fuddotobe joni be kala mo ganda hore man yidi wadde promo manda tv senegal ne do dum wona probleme hay hun inshallah rabbi noddi min numero commercial amen ne don dogal les voilà kande nyamara nyudi din naraga lawol buri welde njumri kete do yo uira uira ni yo dojiro kede kede pade pade kede bunara nopi njime njime mbabe mbabe nyande daltu miyo danti bombu dalta minin nikile dalta minin kala daltu no domaya dalta no be kulta hikama laba tenku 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 fansije lo kado kandi nyamara nyuji jinne hecha hebuiki danga hecha e modon sako men keja e modon siasusihan achanji menna njimen mizik o music pular o si asusihan acha mbaden na mbaden chosano chosan pularo fadam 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 hami ara
Fadam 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 hami para yaw bobo jinne ko jinne bi do kandi ko kandi mi salmini Hetto paama e bas mi salmini kalandaro do Manda TV mi nyaagi on sabu Allah mbade abone do Manda TV nangane Manda TV sabu golle mabbe de di timmi bay ko no en kalandiran gonga golle mabbe de di mbadi kalam pala do larde danga mama wad abone ga sen makko YouTube ga danga mama TV wala mbada composé 77 844 2048 yaw bobo jinne ko jinne kono tigi nena sane asalminama tunde Espagne denabo damba asalminama no feno feno fe buli boko ma asalminama alu jalla dolal franco ayeta ma jurama yewu mo ganda hol mako Amadou Penda Korea balde min ji yobante ma machallah Amadou Penda Korea min beltimo no feno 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 fe ar jagani Manda TV no hanetni dum non en jitti en jari en bata limdu to tidiane camara en bata limdu sen limti njumen jafa don non so tawi non a limti sede yidbe maada sa acci hiddibe be gonti anbe maada en jitti kat be mi ganda horma ko bornube en Mamadou Balde Mamadou Balde vraiment eta machallah god kambe pernen min witti set be bi min hasumin gala dole wadan don ko hiddi kone mais pour ko bornin don kam inshallah rabbi mi mbara don men mbaso itir kal mon kal mbato yon hen dum non an jaram na fe Mamadou Balde machallah god tonto Dakar vraiment on jettama on jarama be pernen mi ki kasu ket min jara vraiment on jettama on jaram non tiddube ndago Manda TV Senegal kerini dade Manda TV Senegal on jitti wad abonné e mi commentaire di mon partager no harini des micro comme Mamadou Hamadou Diaye pamado caméra ko modo Bassirou Balde dum non ha sa god événement ji god so lalam do jebi